bandirabe esel automobile ari ngam ustandon jolde mon kala juginodo tiadele dande auto yo fam esel automobile ari safrude den sadende sabu ebe jeye autoji kesi taw ko 0 km kala marke mo jidda tawi ko 44745 corando sport wala kia sportes grandes yunde santa fe kia soranto de marke kala ina tawe to mabbe do taw non ko autoji kesi pul autoji joddi tiddi jawdi kadi ko jadude e jamanu kala ko ina tawe e auto tan ina tawe to majjido taw non di pewna ko ton e kore di sid haadani don so tawi a sodi e mabbe ko kambe toppitanto ma kala ko yowiti e pewnugol kayitaji kadi be gaddan ma ha to nokkuma ndaw ballal bandirabe cogungu non tuggi ko millionaji jenay ha sappo e jenay million francs CFA senegal tungnade e dole mon kam e yidde mon kala jidde hen kaburuji burdi labde ada way noddude biyetedo busoli e 77 668 43 41 wala 77 870 63 61 ko kango jodenebe to dakar lamurgo dawla senegal wala nodda yero bayso plus 92 10 8293 5909 wala ha jon nodda mo e plus 90 4311 1280 kanko non omo tawe ton e leydi kore di sid bandirabe e ballal sl automobile tiadene mon to bangeya ngarta ngasi.